assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh duɗal ɓalay sambon calminamon juuramon beltanama kadi en mbiyam kadi bisimilla men no gowɗen wadde kala oɗo saaha so heedi bisimilla men enen kala ciftine enen windande men ɓennude eyyi ceerno windande men jaɓɓinde ko jamawɗo ƴatakos eyyi jamawɗo ƴatakos wonɗo. assalamu aleykum wa rahmatullah duɗal ɓalejo samba on calminamon juurama noon kala en calmini ohto ceerno ara ben calmini almuɓe ɓe foof windande men ɓonnude ɓennude wonno ko ƴa mawɗo e ƴa tokoso. aleykum salam ceernaɓe jaɓɓinama juurama aɗan calmitaniyaɓe foof windande men wattini wonno ko alkulal ƴa mawɗo ƴa tokoso. windande men wattini wonno ko ƴa mawɗo e ƴa tokoso. waaleykum salam wa rahmatullah machallah wonno ko ƴa mawɗo e ƴa tokos mbirden ɗo alkulal ngal jiyen enen kala no sifori no eyyi machallah ni tigui ngal sifori no nelden ɗo kelme gote men foof yo addu kelme 4 taw ne waɗi alkulal ƴa kadi tara ko windi ko ƴakkude ƴebde ƴiƴam ƴiwonde jellitare ƴamde ƴaro ƴakkuru ƴakkude ƴiwli ƴele ƴettade ƴakkude ƴettu ƴeew ƴiyal ƴanjade gajjade laaƴade. eyyi machallah dayaja machallah weltanama no fewi ko mbinduɗa ko ƴakkuru walla ƴikkuru ƴewto no fewi eyyi machallah alsana weltanama no fewi ƴewto no fewi ko mbinduɗa ko ƴewto no fewi ene ngakki banggue mbindino eyyi jiɗɗen yettude ɗo ko jiɗɗen windude ko ƴarde yettade ƴarade ɗum jiɗɗen windude ɗo. eyyi machallah ɗo tan kelme ɗe ko 4 mbinoɗen gadduɗa ko 3 mbiɗa ko ƴarade mbinduɗa ko ƴerade mbinduɗa e ƴarde ko ƴarde no wayata ko ƴarade kay woodi mbiɗa sikki wona kam ƴarde eyyi machallah alsana weltanama no fewi ɗe kelme foof ne mbaɗi alkulal ƴa kono banggue mbindino ina ngakki no fewi eyyi machallah en beltanama enen kala joni min neldo ɗo e korde men inchallah duɗal ɓalejo samba tolno 1 ñande mawde 25 mboyi hitande ujunnaje 2022 e korde fido kelme e silo moƴƴo ƴiyal ƴuugere moƴƴere soƴƴude ƴeeƴe e sengo heeringo mai ceernaɓe ko jungo lang ƴakkude mbaɗanno wallahi ñaagui yafuno fewi. assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu e gartiren ɗo e korde ɗe caroɗen inchallah enen kala assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu machallah on tinnima no fewi gadden saro ngo joni inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu bandiraɓe sato men nani duɗal ɓalejo samba tolno 1 ñande mawbare 25 mboyi hitande ujunnaje 2022 sato moƴƴo moƴƴere moƴƴere ƴiyal ƴuugere soƴƴude ƴeeƴe duɗal ɓalejo samba ñande mawbare windaɗo ceerno eyyi 25 mboyi ceerno ujunnaje 2022 sato moƴƴere wallahi eɗen jogui jour an yal oɗo yal ƴuggere soƴƴude soƴƴude ƴeeƴe duɗal ɓale sam tolni 1 ñande mawbare 25 mboyi ujunnaje 2022 saata
moƴƴere moƴƴere ƴiyal ƴiyal ƴugere ƴugere soƴƴude soƴƴude ƴeeƴe ƴeeƴe ɗuɗal ɓaleejo Samba tolno 1 a ñande Mobare 25 Mboye hitande 2022 Sato moƴƴo moƴƴo moƴƴere moƴƴere ƴiyal ƴiyal ƴugere ƴugere soƴƴude soƴƴude ƴeeƴe ƴeeƴe ɗuɗal ɓaleejo Samba tolno 1 a ñande Mobare 25 Mboye hitande 2022 Sato moƴƴo moƴƴo moƴƴere moƴƴere ƴiyal ƴugere ƴugere soƴƴude soƴƴude ƴeeƴe ƴeeƴe ɗuɗal ceerno Dia ɗuɗal ɓaleejo Samba tolno 1 a ñande Mobare 25 Mboye hitande 2022 Sato moƴƴo moƴƴo moƴƴere moƴƴere ƴiyal ƴugere ƴugere soƴƴude soƴƴude ƴeeƴe ƴeeƴe ɗuɗal ceerno Dia ɗuɗal ɓaleejo Samba tolno 1 a ñande mawde 25 Mboye hitande 2022 Sato moƴƴo moƴƴo moƴƴere moƴƴere ƴiyal ƴiyal ƴugere ƴugere soƴƴude soƴƴude ƴeeƴe ƴeeƴe duɗal ɓaleejo Samba tolno 1 a ñande mawde 25 Mboye hitande 2022 Sato moƴƴo moƴƴo moƴƴere moƴƴere ƴiyal ƴiyal ƴugere ƴugere soƴƴude soƴƴude ƴeeƴade ƴeeƴe ƴeeƴe gaccanake puujoni noon tigi ceerno tigi a jarama no feewi yo Allah yob moƴƴere ya e jaam garta e jaam tawatami e jaam ya e jaam garta e jaam tawatami e jaam joom salmini Dia yo Allah nurɗin gandal ngal ceerno o arabel hakke ala hen haajuji ko hen jeeya ɗum noon min mbima yo Allah wajjanje yo Allah sellin jamɗe ya hawre malaɗo ya raw ko a woni malaɗo wallahi jarama no feewi yo Allah sellin sembina jarama yo Allah jakta no jaktirta min ni jarama seydi Dia ceerno jarama ceerno yo Allah yob moƴƴere jarama tigui rigui yo Allah newlu lawol Allah humto haajuji kala yo Allah ken deƴere humto haajuji kadi ñawno lawol ngol ha lewo inchallah jarama assalamu aleykum yeey ko noon ceerno Albelja min beltanimama Allah won jani ya jaam gatta jaam kawta men e jaam kadi inchallah non beltanimama feewi jarama feewi